bandiraɓe heeɓiyankoɓe ayawu Pindi TV he jamno Allah ñalle mon on calminama calminali tedduɗi in calminali noon ko caggal tigui nde jettuɗen jomiraɗo joom bawɗe baɗode weela ene weelira julɗen e nelaɗo Allah sallallah alih w sallam calminɗen nene baba jignaɓe men toon to Doɗel Diri ha ɗo e Liberté 3 bertuɗen juuɗe ñaguiɗen ɓe duwaw ko ɗon tigui kadi calminirten helifaɓe diine e aada ñaguiɗen ɓe duwaw ɗin calminali en dewni ɗum e juuɗe halifa men général hono ceerno Nourouli toon to Daara Halayɓe ko on tigui tottuɗen ɗin calminali gam mo yettinana men dendagal helifaɓe diine e aada ko noon tigui kadi calminirten ardiɓe e galle ɓe hono Abou Diop Daoude Dia Layla Diatou Baba Hammat e dendagal tigui technicien ngaji kam e caméra maji wonɓe ɗo e nder galle ɓe ko noon tigui en garti e émission men kesso hono no gowɗen wadde e kala saaha e yewtere men kesam hetamagu hande kadi eɗen gaari e jaɓɓal kesal eɗen gonde e koɗo kesso tedduɗo hono Adama Djim gorko mo Kanel hono ko contrôleur des impôts kadi en même temps ko coordonnateur mouvement Kanel yaaru yesso ko on tigui hande jaɓɓiɗen ɗo e yewtere men kesam hetamagu ko kanko gowrɗen yewtidde ala no mbatten noon so wona rokkudemo konngol o salmina en mbiyamo bisimilla ma Adama Djim salamu aleykum. salamu aleykum sokhna Salamar caggal nde jettuɗen Allah julɗen e nelaɗo calminɗen ɓe calminɗaɓe foof ko yettude Allah jooɗade ɗo e oɗo émission waddude ɗum e moon min mbawa kadi fuɗɗade émission o caggal nde min jetti Allah min jetti nelaɗo sallallah alih w sallam min jettani ardiɓe galle o hokkuɓe min oɗo occasion oɗo ha yawa hamin mbawa jooɗade haaldude e moon programme mo min jogui darde nde min jogui to batte to fate banggue Kanel donc min jetti ardiɓe galle ɓe min jetti technicien ji wonɓe ɗo ɓe foof min jettima an borom émission o vraiment min ñaago Allah yo Allah naw émission o ko yaaji ko ɓuuri yaajde to yarata ɗo déjà donc ɗum tan jinnoɓe fuɗɗorade ɗon tigui Adama Djim bandiraɓe no mbiɗen ni tigui ko kanko woni coordinateur mouvement Kanel yo Kanel yaaru yesso wasata taw tigui oɗon nana on ɗon mouvement holko ummini on mouvement holko addi on mouvement holko saabi on mouvement kala ko wawi hen wonde kadi kala laaɓano moon hen moon laaɓi ɗum e émission men kesam hetamago mo jogorɗen tigui yewtidde makko e kanko ala no mbatten so wona fuɗɗade Adama Djim holko addi mouvement Kanel yaaru yesso ko weltare aussi par ce que mi dañi émission ngaji kewɗi ɗi mbanmi haaldude yimɓe kono kalami ɗum koye ɗemgal gongal mi haalani ɗum e ɗemgal men pular te hande eɗen gandi ngoɗo radio ene heeɗe partout ngoɗo télé ene heeɗe partout donc ko weltare no fewi dañde ɗo hande famnude yimɓeɓe hol darde mouvement Kanel yaaru yesso mouvement Kanel yaaru yesso wona mouvement politique ko mouvement citoyen ko sukaɓe Kanel naaɓe jooɗi ƴewde wuuro men tawi wuuro ngo ne laaƴa mo andi Kanel andi histoire Kanel ene andi Kanel ko wuuro mawɗo gila Alpha Oumar Ceerno Bala en ko adi ɗum ni ha to Kanel yarata ɗo ɓe jurnito noon ɓe tawi Kanel ne jogui tardement hande ɓe puɗɗi noon min puɗɗi foof ko hamnade ardiɓe wuuro ngo hamnade caɗele wuuro ngo hamnade kala ko fonno waɗede wuuro ngo waɗaka e wuuro ngo koye nden hen noon nde min puɗɗi ɗum min puɗɗi mouvement dénonciation no tubak wiyata min puɗɗi hamnade ɗen gueɗe haalde caɗele Kanel woytade caɗele Kanel à partir de nden min jehini hamin mbaɗi marche goto min noddi hen sukaɓe Kanel naɓe rewɓe worɓe mawɓe minen fof min janti hen taw on caɗele min ɓurno dañde ko caɗele ndiyam on saaha min kaɓa hen min cippira hen ha Allah walli min min dañi forage goɗɗo kono kam ko hare nde e sippirano addi ha ɗen gueɗe gaari ɗon ko waye ɗen gueɗe eɗen gueɗe mbeɗen men garta émission o kalen hen koye nden hen noon min ƴeewi min ƴiwridi min tawi par ce que nden so tawi caɗele mbaɗi min garat min ndendina goto foof nanno junggo e poos yaltina buɗɗiɗi buttete min ndendina min ƴeewa ko paani ko min mbawa sodde min ndendina min cooda ɗum min pewnira min tawi noon wuuro ɗum gasata hen kono tubak wiyata ni ko question ponctuel hande développement wuuro so tawi a yiiɗi jeeyede hen a yiiɗi wawde nangude hen il fallait créer un mouvement koye nder hen min mbaɗi créer mouvement o mouvement ji ne kewi kono o sakkitiri kam koto mouvement Kanel yaaru yesso ɗo wona min tan jeeyi wona min ardi ko sukaɓe Kanel naɓe e ɓiɓɓe men wonɓe caggal leydi taw ko Kanel naɓe ko kañumen dendi on mouvement pawi ɗum sur place le 27 octobre ɓennuɗo hirande rawane nde amin ɗamini hikka so Allah jaaɓi min dañata hirande e oɗo mouvement yidde kadi hestitinde ɗum yidde kadi famnude yimɓeɓe holko mouvement o yakate dow ko noon tigui ko gam haɓanade caɗele toon to falde Kanel ko ɗum tigui saabi on ɗon no mouvement darnede gam ɗen ɗon caɗele tigui mbawa safrede beele on ɗon mouvement ko daari ko e joni wonko o golli toon to Kanel
ko golli somi wi mbeɗa limta ɗum hannde mbeɗa wawi ñallude ɗo par ce que no mbimami ni nde caɗele mbaɗi fof to banggue jangde to banggue pittugol laabi to banggue wallude classe uji to banggue ittude mbalit to banggue wallude miskineɓe to banggue santé ala secteur moɓe dara hen to banggue agriculture par ce que kanen len jogui sipa hay ɗumne darde mabɓe yiyama hen ala foof ko watte taw wona kalis o waɗi important mais kamɓe koye mabɓe darde mabɓe ɓorade ɓe coñci mabɓe ɓe gara ɓe daro ɓe liggo ɓe mballa liggotoɓe no liggori hen vraiment ko hunde wande fayida min de mouvement kanel yaaru yesso ala ko jimi hen sowona sukaɓe dariɓe daraniɓe ɓamtare kanel yarlitiɓe fi sabilillahi yidde beele wuuro ngo ɓamto eyyi ko noon tigui kono aɗa andi hande mouvement tan wawa safrude caɗele ɗe foof sukaɓe ɓe ganduɗa ko hatanteɓe ko yiɗɓe tigui firtude ɓamtude mbawa ummade tan ɗumina il faut woda moɓe ballodiri walla ɓe daña doole goɗɗe ɗe ɓe jokkodir ɗe ganduɗa kala koɓe jiiɗi walla soɓe jokkodiri e ɗen ma gueɗe mabɓe mbawa ɓamtade beele mouvement o ne jogui woɗɓe ɓe jokkodiri taw ko joom doole alhamdulillahi rabbil alamina mouvement o ne jogui doole mum d' abord kono mbimami ni goto fof ko jarlitiɗo to ɓerde mum so jawdi mum so doole mum kala ko ummanane waɗa hen amin jogui kadi sukaɓe men kanel naɓe wonɓe caggal leydi kala nde mouvement o ummi kañum ne neldat jawdi jogui ɓaɗa mbawa arde sahaji nela galleji muɗumen yo gar lomto ɗumen toon minen fof min ndenda min cippira hare nde ha Allah hokka min saga men kadi min pewna komin jiiɗi ko sakkiti tan koye mouvement koye événement joɗɗo momin mbaɗi ñanden kanel natirde mum to ɓerde kanel ɗo ko nokku mettunoɗo nadde oto yakata mi haalani haala neɗɗo sa yiki ɗon so tawi cuñci daneji joguiɗa sa yetta sa renaki ɓe mbiyanma holto gummiɗa kono alhamdulillah rabbil alamin nde min beddi erango lawol bongol angol waɗi ndiyam so ngol waɗi ndiyam ngol waɗa waame yimɓeɓe mbawa rewde ɗon kono nde Allah waɗi hen sutur nde min beddi erango yimɓeɓe fof gari goto fof waɗi hen junggo mum waɗi hen doole mum waɗi hen karantagal mum min mbaɗani ɗon tali de kono kam ene wayno min mbaɗi ɗon kono soynore tali kadi ko hunde wande fayida e ballal Allah ballal préfet ballal kadi société goto ene wonno toon ko pewnowo tali nde nani erango wi min haydara min cohlani moon min gari koye wallude on saabi Allah nana ɗum e action développement mo jakatono action ɓamtare wuuro moon mo jakatono ɓe gari ɓe nanggani min hen koɓe poti nanggande min hen foof hande mo daari kanel hande daari kanel hanki walla heccanki ma andu ɓeɗo sukaɓe on ko puɗɗi change ude ngoɗo wuuro caggal ɗum ne kadi yonani ɓe mbi ɓe jiiɗi wadde ɗon ko avenue ɓe jeehi ɓe noddoyi sukaɓeɓe ɓe mbi gare jehen service de l' environnement ƴetten toon leɗɗe lawol ngol foof ko tarti ɗum mbaɗen hen leɗɗe koye nder hen avec collaboration mouvement goɗɗo ne wiye réseau pour le développement koye nder hen min liggodiri min nangodiri junggo min mbaɗi ɗo min gawi ɗon leɗɗe lekki foof kadi wona awama woppama lekki foof ene waɗi kalfinaɗo ɗum soko wuuri ko kañum woni jomum soki mayi ko jomum foti noddude ɓen rutto e ɓunuɓe gadanaɓe lekki mbaɗaɓe remplacé pour widema tan ko suivi nan ɗon oɗon tali kadi ne ɓadino poste santé o te kadi yimɓeɓe ñawɗo so tawi a dañani no jaruɗa to cafroyɗa ko caɗele addata ɗon kadi min mbaɗi profité o kala ko fano ɗon e ko fano e poste santé o min joori ɗum min pewni ɗum ha fewi hande kam kala ko woni tulam ndiyam Allah dandi hen on banggue e kanel naɓe banggue e kanel naɓe ne wayno wadde ko kalɗa ɗum mbaɗɗon ko fof hewde ko ganduɗa tigui ko gandu ko to banggue politique ko fonno walla ko mbiyen ko dilloɓe politique toon ɓe fonno darana ɗum kono hande mbiyen on mouvement ko ɓuuri hen hewde darima kono ha joni won gueɗe ɗe ganduɗa oɗon mbawi ɗum dañde kadi won gueɗe ɗe ganduɗa hayso jiiɗi ɗum hebde onon tan mouvement o on jonata il faut on mbini kono apolitique on gona politique en kono il faut kadi wonko heeɓa il faut politique o heeƴa hen beele on mouvement omo jokkodiri e leader aji politique en ɓe won gueɗe soɓe jiiɗi ɗum hebde ɓe mbawa rewde e ɓen haɓe mbawa ɗumen hebde e yettere Allah mouvement o kam no mbimami ni ko mouvement citoyen d' abord balle hade amen haalde haala politicien ji to banggue santé amin jogui sukaɓe amen wonɓe caggal leydi sahay sa foof ene lijjita toon kañumen gandi no mbaɗirta des relations avec wonɓe toon ɓe haɓe daña toon leɗɗe ɓe daña toon matériel médical ɓe daña toon daɗɗuleje ɓe gadda soɓe gaddi kadi min mbaɗa ɗum e poste santé hikka min dañi wadde ɗum poste santé o min dañi hay wadde hen wona nokkuji gandanɗa neɗɗo so sellani no Fouta way wulde ni gara gona hen heddoro kadi jogui kayit aɗa wifo yimɓeɓe ƴeewi wadde hen des climatiseur beele ɗum foof ne wawa samorde ɗum foof koye balle sukaɓe fadde kanel yaaru yeeso koye nder mum mbawi ɗum wawi waɗede to banggue politique hande o ala to min goni min gonani e laamu min gondani e opposition komin yimɓe dariɓe noon komin keewi wiide ko mouvement d' alerte kala biɗo ene laamo wuuro ngo ma taw min ɗon
kala biiɗo ene are wuro ngo ene laamo ma taw min ɗon so tawi min ɗon ne min denda jungo e faandu so tawi ko ɓamtare aduma nden e nder hen ala to min jeehi hay nokku to banggue politique min konti koye koyamen min konti koye seeɗa min jogui min konti koye doolamen e miijoji amen e haqqillaji amen dabɓi minen sukaɓe beele change de wuro ngo to banggue politique amin dilla hen kono ko ɓuuri hen hewde kam hande ko mouvement o ko développement ɓuuri darnude mouvement o ko développement ɓuuri darnude ɗum kono hande développement kadi hayso ine yaaha walla kadi ine yiiɗa heɓede ko yiɗa heɓede hen ko il faut politique o tawe hen beele on mouvement hande omo jogui yiyande e wonɗon fannu kadi hande so tawino omo jogui yiyande e on ɗon fannu hol koolaɗo mabɓe e mouvement on ɗon haaɓe ganduɗa mbawi ɗum ardinde e ɗonne kadi ko yiyande taggal nde min jooɗi min gandi moyen ji ɗi min jogui ɗi eko min jiiɗi wadde e wuro ngo min mbawa yettinde ɗum te kadi wuro ngo ene jogui mairie ndi ene jogui budget min mbi wonde komin ɓerata ɗo buɗɗiɗi buttati ko yomin ƴeew somin mbawi rendinde doola men min jeeye e waɗoɓe décidé mairie ɓe koye nder hen noon min dendi minen foof min cupti neɗɗo goto ko min guel neɗɗel noon ɓe cupti pour ardanoɓe mouvement mabɓe hikka yantoyde e ko waɗate ko so Allah jaaɓi inchallah donc hikka kadi aɓen daari yidde jeeyede eko jogori fewjede e wuro ngo so Allah jaaɓi so Allah yanti hen inchallahu rabbi pongol on ɗon mouvement jogui nden ɗon yiyande suɓade goto e mon ɗon ardina ɗum walla ala ɓe ɓooyi yiide jogade nde ñande walla on meeɗi jeeyede hen walla ala ko ngol fuɗɗoto so Allah mouvement o ni heewi wonɓe hen wonɓe parti politique kono wan noon ko faya ko local ko diwano goto foof yejjiti kañum to jeeyanoɗo ari wi hikka min nde to gonnomi fof mi yejjiti nanggodiren jungo enen sukaɓe ƴeewen subtade goto men ƴeewen fuɗɗade jeehen nden ko mawɓe tan politicien ji ɓoyɗi kewno arde waɗa ɗum hikka noon ɓe caltima ɓe mbi hikka so Allah jaaɓi inchallah ko minen sukaɓeɓe ko minen jakata ƴeewa holno min mbaɗiri géré commune amen ko ɗon min jarata hikka min meeɗa yaade ko hikka min puɗɗi amin ñaagui hen duwa e ballal foof eyi hol fandare mouvement o e ɗen ɗon guure tigui taariɗe ɗum ko wayno ceelol hol fandare mon ɗon e ɗen ɗon guure hande kam so Allah celol laaw yirla e beelal ko leeɗe jeeyaɗe e nder kanel nde min puɗɗi liggade to banggue laabi ɗi min jinno ko wadde leyɗe ɗe foof min ngala paltu min jiiɗi ko leegal foof yiito hoore mum e nder mouvement o min jiiɗi ko leegal foof daña toon darantoro ɗum taw ene ƴeewa soggande ɗum walla ene fooɗan ɗum kalko are e wuro ko taw ko ɓamtare nawana ɗum leegal mum politique kewɗo waɗede o ko maire o tan haalate ko maire o tan jogui foof minen min jahani on politique min jahate politique ko jeune foof ene wawi wadde représenté diwan mum sa ari noon kalko foti feccede ko an daranto ha peccana diwan ma janggo sene dubbe peɗelɗe taw ko an dubbate peɗelɗe wona maire o dubbate peɗelɗe ko an woni ma waɗani ko foti wadde ko koye on politique minen min jahata so Allah jaaɓi inchallah amin jiiɗi kadi somin gasni ɗo henne yidde rendude to banggue département o to kala ko woni ɓamtare département o so Allah jaaɓi inchallah min mbawa minenne daranade hen département o so Allah jaaɓi par ce que a wawi wiide Kanel tan tawa haalani haala département o kono hande o kam ko ɓuuri sellude ko koto Kanel ɗo taw min jarata eɗen gandi Kanel ko heñere eɗen mbawi wiide e nder falde nde kadi hande eɗen gandi nokku wawa ɓamtade taw sukaɓe darana ɓamtaki ɗon walla dañani ɗon golle tigui liggore beele hande sukaɓe Kanel naaɓe ina jiiti koye mumen e nder falde nde eyyi politique kam so Allah to banggue falde nde ene laaƴi seeɗa ko ɓuuri hen hewde ko mawɓe ɓe tan goni toon hande hay sukaɓe hay goto mabɓe ala poste responsabilité ko ɓuuri hen hewde e sukaɓe men banggue département ala joguiɗo poste responsabilité e gouvernement o donc yonti sukaɓe ɓe ne nangodira hande ɓe puɗɗima suusde ɓe puɗɗima wadde alerte yimɓe foof puɗɗima wattude mabɓe haqqille pour to banggue département o mbiɗa sikki oɗon jeeyi ñande foof des mouvement ji ene mbaɗe créé département o yimɓeɓe ne daro ene gulla e département o ko laƴata département o yimɓeɓe kaldani yo bon yimɓeɓe kalda tan ko beele yo département o ɓamto so feewi ko enen foof fewanta so moƴƴi ko enen foof moƴƴanta kono sahaji a haalat yimɓeɓe mbima ala o ko to woni walla o ko ga woni hay goto haaldani e département o ko to woni walla ko ga woni haalde tan ko beele yo département o ɓamto beele mbasen ɓuurede par ce que eɗen goɗɗi to gonɗen par rapport e Dakar so tawi en ndenaki tan wonko feccete yettota ko en donc ene moƴƴi sukaɓe mbaɗe intégré nanna hen koye muɗumen koye on saaha noon minen min puɗɗi to Kanel ɗo kono wona Kanel tan haaɗi so Allah jaaɓi inchallah ene ñaaga kala département kala suka yo darano wuuro muɗumen minen fof somin denni min darni guura men somin dendi so Allah jaaɓi inchallah min poolat to banggue département o e haalama a holliti hen wonde tigui on ɗon mouvement ko an toɗɗi gam ardani ɗinɗon sungguji nokkuji payadi hande o sa tottanomo hande on ɗon commune holko ganniɗa wadde hen ƴettere Allah no feewi mbeɗa sikki peut être en gonani campagne kono mami haala hen kam ko gandumi nde min mbaɗata tali wona tali kam nde min pewnata tali o nde
min pinani tan min mbaɗi peut être min kaldi kono Allah walli min kalmo mi poti namdade min namdimo ɗum Kanel ko wuro wongo e less hayre sa ƴeewi ndiyam ne tampini min ndiyam ɗam fof rewata ko ɗon faye ilam ndiyam ɗam woni ko caggal wuro to donc nde min pewnata ɗum de min ƴeewi au moins wiide ɗum ɗo so jortama ɗo so jorama fewnitama ma wonno way donc projet momin jogui yidde Kanel ko wallude taw Kanel sa ƴeewi diwan Fouta gure men kewɗe ay wuro woto nannaka tali te ɗum ɗo nde min mbaɗata ɗum nde namdaki moyen komin puɗɗi ɗon ko presque ko manki wadde tali ko seeɗa wuro ngo jangde nde ene laaƴa joɗade hande wiye sukaɓe men école aji mumen ngala hay école aji to janggi walla table uji maɗi fof ko kelɗi ɗum mbeɗa sikki aussi ko suka hunde nde poɗɗen darnade ko ɓuuri yawde yaccade to banggue jangde wonko Allah hokkuma seeɗa hande cohla kayit juddu aɗa yaha laabi ɗiɗi laabi tati mairie alors que so tawi hande woni tout est informatisé fof waɗama e machine aji sa yettima neɗɗo waɗi cliqué machine wiyata exactement oɗo kayit mum ko ɗo woni oɗo kayit mum ko ɗo woni taw wona aɗa yaha ha janggo yaha ha ɓawa janggo mamin jiilo gueɗe kewɗe to banggue ndiyam ene waɗi kadi programme jettonaɗo ɗum to banggue ndema hande amin jogui waalo kono waalo ngo alnamin gartam hay goto ene yiiɗa so tawi darama Kanel naaɓe fof kadi mbawa darnade on banggue to banggue santé amin jogui bloc opératoire fonctionnel liggotoɗo normalement kono min ngala médecin hande darde nde so yiyama yiiɗa ko ƴewde beele oɗon centre de santé de référence beele wawa dañde waɗoɓe opéré par ce que sa ƴeewi diwan men o département Matam fof ala to waɗi hôpital ñawɗo fof nawete ko ha Wourossogui alors que jomum ne wawno addede Kanel suweji ponnoɗe waɗede ɗiɗo fof waɗede ko foti waɗede Wourossogui fof nana Kanel kala ko foti waɗede to banggue santé plateau médical gonɗo Wourossogui o nana Kanel donc jomum ko ɓenninte Wourossogui ko surtout ko rewɓe ɓesɓe sahaji jomum haɗa mo yettade Wourossogui taw gasi no wawno waɗede Kanel ɗo so Allah ne heddi gurdam jomum wawa wuude ɗon ko ɓuuri judde donc hande ɗum ne jeeya e priorité men surtout to banggue santé poste de santé o uddita waɗe bloc opératoire waɗa fonctionnel yimɓe fof mbatta liggade hen ñawɓe ɓe so gadi mbawa safrade ɗon hande alhamdulillah rabbil alamina kal en duwayke kono kal perduɗo neɗɗo e diwan he addata ko Kanel mofte donc so tawi wawi dañede morgo moƴo moftude Kanel ene foti wawde dañde bloc opératoire wawɗo safrude yimɓe voilà e ko noon tigi kadi ko kalɗa ɗo ko to banggue cellal kam wonko ganduɗa ne heñore walla fotani namdade temps juɗɗo beele on mouvement on darima e nden ɗon haare avant tigi koɗon jiiɗa hebde mairie o beele safrude ɗen ɗon caɗele bekka on mouvement o darima hen nden ɗon haare yettima fodɓe yettede ɓe kalan ɗumen haalaluji ɗi amini hen kal poɗɗo yiyede kal poɗɗo haalanede kal poɗɗo hiljinede amini hen jamma ñalawma suba hekkiɗe Kanel waɗe lotissé galle fof daña kayit mum est ce que on jaɓɓi eɗen koyɗe so Allah jaaɓi inchallah ɗum wonta caɗele ɗum kam mbeɗa andi ko domaine pewɗo safrude so Allah jaaɓi inchallahu rabbi heddoto ko gueɗe ɗe fof ala ko satti hen ala kadi ko namdi hen moyen ko pellital e volonté politique so waɗama tan so Allah jaaɓi ma wonno way yimɓeɓe noon cikkata fewnata wuro ko kalis ne hen de kono volonté kam ne namdi ɗum hande ko wuro wagona Kanel wona galleji nan toon ngala hay courant ko manque de volonté politique mbeɗa sikki ɗo Kanel ko wuro woto ko commune to ala mo rendi wuro ala mo rendani wuro donc so Kanel ronki fewnu ɗum ɗon des communes où il y a 100 villages il y a 50 villages holno ɗin commune aji mbawata wurdude donc min politique momin jogui hande ko kal commune to woni commune goto waɗa feere kam ko foti nécessaire o dañe ɗum e kono e haala ma a holliti wonde affaire lotissement ji ko ɗum ɓuuri webde safrude ko tagui guila mouvement o dari te an ko on fanno dillata guila nden ha joni on safrani nden ɗon ñawande aɗa andi sa are galle joom galle o hollanima gon yeeso sa wottari walla aɗa fecci a hirande sa arena ha waddata joom galle o ko mbiyata ko koɗo feccata hirande ko joom galle o fonno wallude min e on fannu beele ɗum feewa kono ha min jiyani noon hakili so tawi min keeɓi ɗum ɓurata wemnande min beele ɗen gueɗe mbawa fewnede ko ɓuuri yawde yaccade so Allah jaaɓi inchallahu rabbi hande Wourossogui ne waɗi ɗum Cilogne ne waɗi ɗum Matam ne waɗi ɗum Kanel ko capital départemental ala ɗum hay Hunare ne waɗi une partie kono Kanel ala ɗum e an konngol ma battindigol hol erago mbatta e ɓesgu toon ngunde tigui to banggue kadi dawriyankoɓe hol erago mbatta e on ɗon fannu erago ngo mbaɗami to banggue dawriyankoɓe hande gotel ɗo e Dakar sama un peu surpris mi haalni ɗum hay sukaɓe mbimi ɓe sa ƴeewi hedde ancien piste ɗo sukaɓe men hewɓe nan ɗon hewno ko wayno plafonnier ko way noon ɗum hewani to diwan men to sukaɓe hewɓe nanɗo ko kañum mbaɗata pavé ji tali
ɗum heewani to diwan men to min wadda ɓe formé gueɗe ɓe ɗum hutorade guila e joni janggo ngal ɗon kaɓirgal ene jogii on ngal gollon ade ɗum daña hen département o daña hen yimɓe fof daña hen haade woɗɓe ardade min e oɗon il faut formé e ɗin banggueji ko wayno plafonnier woni sukaɓe noon ɓe kalami koɓe janggani mbawa formé de ɗen métier par ce que hande c'est des métiers d' avenir aɗa ara e galle hande jomum jogo chantier no wurno plafonnier o fof ko yakata hen ko foof taw so yeehi addori ko Dakaru alors que ne wawi heɓade to sukaɓe ɗo hande jiiya par exemple pavi talije ne mbaɗe pavé sukaɓe men hay goto men ala on formation jomum addori ɗum ko Dakaru hande sago men ko sukaɓe men ɓe janggani ɓe ƴeewe wallede on banggue sukaɓe men joguiɓe jakartaji ɓe mballe mbaɗe feere mbaɗe organisé so tawi jakartaji ɗi pamdi dokke des tricycle mbawa liggade par ce que hande ɗum ɓuuri hewde doole mbawa nawde taw wona yimɓe tan nawata ene nawa bagasuji sukaɓe men jangguɓe ɓe ƴeewe wallede relation ngaji ene hokki yimɓe ɗo e Dakaru beele jomum goto foof wawa dañde stage e gueɗe goɗɗe e gueɗe goɗɗe e gueɗe goɗɗe joni ka ɓe mbimen ko waktuji men gasi ha laaɓi wayno tan bandiraɓe eyyi yettere Allah mi salminima sokhna Salamata vraiment mi weltanimama no fewi mi salmini hoorejo gardiɗo galle o kañum e technicien ji mum e yimɓe mum foof e noddede oɗo émission mbeɗe yetta kanel foof mbeɗe yetta kanel naɓe foof par ce que kamɓe goni sababu o kamɓe goni sababu jonde o mbeɗe ñagoɓe kadi eko faya ho yoɓe mbattu haqqille woto yimɓe garne puntaɓe ɓe ganda kadi duuɓi joyyi ne metti munje duuɓi joyyi ne metti munje yoɓe mbattu haqqille eko waɗa ko ɓe dartido eko waɗa ko ɓe ƴeewa eko waɗa ko ɓe miijo ɓe ɓeeta ɓe ƴeewa holko wonno hanki e holko woodi hande donc vraiment ko weltare salminde kanel naɓe foof salminde heɗotoɓe Pindi TV ko télé mo keɗotomi télé mo jeeɓanmi par ce que Amadou en ɓeɗo foof mbeɗa yeeɓa théâtre uji mum donc mbeɗa salmina bandiraɓe foof mbeɗe welto kadi émission mbeɗe weltonoma mbeɗe ñaago Allah yo Allah naw émission o ko juuti ya barke Allah Allah jarama a jarama koɗo men Adama Djimou Tické wonno coordonnateur mouvement yo kanel yaaru yesso mbe sikki yewtere men ari ha ɗo en kala ko neɗɗo anda non ɗon ɗo mouvement so yeeɓi nde ɗo yewtere tigui ma faam tigui holko woni fandare mabɓe holko woni jabbal mabɓe émission men kesam hesamago ari ha ɗo en jetti en jarni caméraman uji men kamɓe tigui e jogorɓe ɗum montude ɓe ko noon tigui jettirten jarnen dendagal personnel wonɓe ɗo e Pindi TV en calmini kala yeeɓiyanke Pindi TV ha saaha goɗɗo inchallah so Allah jaaɓi e yewtere hesere on jarama